أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ko saɗi moɗon, ko tooli ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo. Min salmini on salminaango l'Islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en, en fuu meɗen jaaɓe e yimɓe aljanna. Haray en yewtay ɗo hannde fii o koɗo meɗen, koɗo tedduɗo, koɗo kala julɗo, koɗo kala annduɗo wuuri maaye, koɗo kala faalaaɗo moƴƴere aduna, koɗo kala faalaaɗo moƴƴere janngo, koɗo kala faalaaɗo jannatul firdawsil a'la, koɗo kala faalaaɗo daɗugol yiite jahannama heɓa aljanna, koɗo kala faalaaɗo ñentingol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, koɗo kala faalaaɗo laaɓude e bakkaatu, koɗo kala faalaaɗo yo darjaaji mum ɓante, koɗo kala faalaaɗo yo bakkaatuuji muɗum yaafe, ko ɗum woni ndu lewru suumaye. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, en luttiraaɗo ɓuri balɗe ɗiɗi ɗo e lewru suumaye. Yo Allah tawnan on fop moɗon lewru suumaye. Kala mo o tawnaari, yo yaafo mo so ƴettita mo. Kala mo o tawni, yo Allah arsiki mo waawugol hoorgol, waawa naafugol, ittugol sadaka. Yo Allah jaɓan mo kadi moƴƴere kadi kala ko waɗi e nder lewru ndun. Yo Allah waɗoy en hooruɓe, hara o waɗaari en ñallirɓe. Yo Allah waɗoy en naafuɓe, hara o waɗaari en ko en hiiruɓe. Yo Allah waɗoy en ittuɓe sadaka, hara na en waɗirɓe yiingo. Ya rabbal alamin. Moƴƴereeji ko woni e nder lewru suumaye kon fop, yo Allah okkan, okka on fop moɗon e kala feƴƴiroyɗo nde yewtere ɗo li wajhillah. Musidɓe julɓe tedduɓe, kayfa nastaqbilu shahr Ramadanul Mubarak? Ene ko honno non haanuɗen hebloraade? Ko honno haanuɗen préparoraade? Ko honno haanuɗen eɓɓindoraade fii jaɓɓagol o koɗo meɗen tedduɗo? Koɗo tawata en mara koɗo tedduɗo hari, koɗo tedduɗo haa ɓuri lewru suumaye. Ko honno jaɓɓorten oɗo? Ko en addoy musique, o waye. Ko fii ñaamugol waalo ɗaano, o waye. Ko fii conci labaaɗi, laa. Naa ɗiɗo fop woni ko lewru suumaye jaɓɓorte. En adday ɗo toɓɓe 20, insha Allahu. Toɓɓe ɗen ko ɗe ɗo goɗɗo haani jaɓɓorde ndu lewru suumaye. O koɗo meɗen tedduɗo. Ko adii en naatande toɓɓe ɗen tawo, musidɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si suumaye on ɓadinoke, wano ɓadorani en ɗo ni, kamɓe ko o du'a ɗo ɓe janngayno. Ɓe maaka, "Allahumma ballighna Ramadan, wa a'inna ala siyamihi wa qiyamih." Ma ɗum ɓe maaka, "Allahumma ballighna Ramadan, wa yassir lana siyamahu wa qiyamah." Allah men torike ma, tawnu men lewru suumaye. Si a tawni men du kadi, torike ma newinan men, hoynana men waawugol hoorugol ndu, newnana men kadi waawugol naafugol ngol kadi. Fii honɗum ɓe ƴetti ɗo hoorugol ngol tun e naafugol ngol? Sabu maakuuji maɓɓe ɗiɗi, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ɓe maaki, "Man sama Ramadan," kala on hooruɗo lewru suumaye, "imanan wa ihtisaban," wondude e gomɗinal ɗaɓɓugol baraaji ɗin ka Allah, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Allah yaafanto mo denndaangal bakkaatuuji ko o waɗi. E hadiisi goo ɓe maaki, "Man sama Ramadan," kala hooruɗo lewru suumaye. No, "Man qama Ramadan," kala on dariiɗo naafi e lewru suumaye, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar." Allah yaafoto mo denndaangal bakkaatuuji makko ko o ardini kon, aw kama qala alayhi salam. Enen kadi ko o du'a ɗo haanɗen janngugol, wi'en, "Allahumma ballighna Ramadan wa a'inna ala siyamihi wa qiyamih." Ma ɗum innen, "Allahumma ballighna Ramadan wa yassir lana siyamahu wa qiyamah." Allah tawnu men lewru suumaye, si a tawni men kay newinan men kadi waawugol hoorugol, newinana men kadi waawugol naafugol. Allah mi torike ma yo Allah tawnu en, o newinana en waawugol hoorugol, o newinana en waawugol naafugol, o jaɓana en kadi dewe men ɗen, o yaafo en denndaangal bakkaatuuji meɗen, njani e tosooki, suuɗiiɗi e feeñuɗi, ɗi annduɗen fii mum, ɗen annda fii mum, ɗi faljuɗen e ɗi tewiɗen. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, toɓɓe 20 ɗe haanuɗen jaɓɓoraade lewru suumaye. Toɓɓere aranere nden ko honɗum? Ko al isti'anatu billah, ko faabinorgol Allah, ko wallinorgol Allah, toro Allah yo Allahu wallu en, yo tawnu en lewru suumaye. Sa nani a waɗa e moƴƴereji e nder lewru suumaye, ko so tawi suumaye tawima taw. So tawarima haray ko honno horirta? Ko yo tawe ko ya toro Allah, Allah yo tawne lewru suumaye ndu. Hara ko o du'a ɗo jogoɗa Allah, al isti'anatu billahi, ko wallinorgol Allah, faabinora Allah, moolo Allah, toro Allah, yo Allah tawnu lewru suumaye. Sabu na si suumaye tawima, haray hay hunde ala ko a heɓaari. Ko ɗum woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko jaɓɓorta suumaye ko at-tawbatu sadiqatu ila Allah. Ko tuubugol laɓɓina wondude e tuubu wiye goonguɗo faade ka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna e lebbi 11 miɗo moraade mesh. E lebbi 11 mi ala wadde conci timmuɗi. Mi ala e tiggaade. Mi ala e taarude. Miɗo ñaamude ko mi ñaami wo. Miɗo wowlude ko mi wowli wo. Miɗo huuwude ko mi huuwi wo. Denndaangal bakkatuuji fop ala ko mi ala waɗude. Mi tuuba, mi laɓɓina, hara ko tuubu wiye laaɓuɗo, hara ko ɗum ɗo mi woni e jaɓɓorde lewru suumaye ndu. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Toɓɓere tataɓere nden, almusalahatu, ko moƴƴintingol hakkunde kala mo haɓiduɗa. Moƴƴintingol hakkunde kala mo taƴondirɗa. Ado lewru suumaye ndun tawdema. Sabu na haray Allah yiɗima, waɗi so tawnuma lewru suumaye ndun. Jon non ɓay o yiɗima, wata wakkilo hoora, hara an e goɗɗo hiɗon taƴondiri. Wata wakkilo hoora, hara an e goɗɗo on hiwrondirta. Hara hay o hiwrima a jaɓata, ma ɗum an a hiwrotako mo. Wata hooride e ɗum ɗon. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere tammere nden, hara ko nde muhimmu jiddan hinde hitti moƴƴa moƴƴa, wata hooru hiɗa taƴondiri e goɗɗo. Sabu siɗa taƴondiri e goɗɗo, Allah yaafoto denndaangal bakkatuuji jiyaaɓe makko ɓen fof e kala ñalaande tenen e alkamisa, si wona yimɓe ɗiɗo taƴondirɓe. Ɓeeɗo Allah innay malaika ɓen, terte ɓeeɗo ɗiɗo haa tuma nde ɓe tuggindiri wo, haa tuma nde ɓe moƴƴintini wo. Jon non wata lewru suumaye tawe, haa ndu yaha, hara an e goɗɗo hiɗon taƴondiri, hara e moƴƴaari musiɗɗo julɗo tedduɗo, ko ɗum woni almusalaha, ko moƴƴintingol. Kanko so heɓaari kuusaari, honno courage, argol hiwro ma, an ƴettu téléphone on noddamo, inna musiɗɗo, hari hiɗen haɓuno, lewru suumaye ndun non hewti, haray mi torike ma yandi, min kala ko waɗɗa la mi yaaforima fi Allah, an kay mi torike ma yaafolan, sabu teddugol nde lewru suumaye. An adiɗo waɗɗo ɗum ɗon on, haray ko anniraaɗo maaki, "Wa khayruhum allazi yabda'u bisalam." Ko ɓuri moƴƴude e ɓen ɗon ɗiɗo yimɓe taƴondirɗe, ko adiɗo hiwraade oya wo, ko on ɓuri moƴƴude ka Allah, ko on ɓura yiɗeede ka Allah, ko on ɓuri jogaade baraaji ka Allah, ko on ɓuri teddude ka Allah, haray ko on woni julɗo tigi tigi on e hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ene a faalaka wonde oɗo, mo Allah yiɗi, mo Allah yarli, mo Allah yaafoto, mo Allah okkata aljanna, mo Allah dandata yiide, sabu ko ƴettata téléphone humma nodda oya, itta kala ko woni e mawnintinaare, e konnaago, e haasidankaaku, e townitaare innugol na do min adoto mo hiwrugol. Ko seytaane wonma cuɗande, ƴettu téléphone ma o noddamo, ma yaha ka makko hiwroɗamo, moƴƴina sunna kadi kadi neldamo. Wallahi Allah no yiɗuma, andu ñande go pellet, weetay hara a weetaari, niɓɓa hara a niɓɓaari, kiikiiɗe hewta, naange yalta, hara hiɗa ka nder leydi. Si a anditi ɗum ɗon, an a yahay hiwroɗamo, andu ko moƴƴere moƴƴanande woni ko wodanma. Ko ɗum woni almusalaha. Toɓɓere nayaɓere nden, attahallulu min almazalim. Haray kadi ko jonnitoygol kala mo tooñuɗa. Kala mo annduɗa ɗa tooñiri konngol, ɗa tooñiri kuugal, ko a naɓu jonnitoyamo, toroɗamo yaafuye. Hiɗa bonni inde goɗɗo, toromo yaafuye. Hiɗa jatti goɗɗo, jonnitumo. Hiɗa ñawli goɗɗo, hiɗa ñawnitumo. Kala ko annduɗa ɗa tooñi goɗɗo, ko ya jonnitumo ado suumaye on hewtude. Fiya hooru, hara na a ñallirɗo. Fiya naafu, hara wona a hiiruɗo. Ko ɗum woni si a andi a tooñi, haray toro on tigi yaafuye. Siɗa jogani on tigi, e to jonnitamo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, Allah daali e hadisul qudusi, "Ya ibadi, ko ono yo jiyaaɓe an, inni haramtu zulma ala nafsi, wa jaaltuhu baynakum muharraman, fala tazalamu." Ko ono yo jiyaaɓe an, min Allah mi harmini tooñe e jaati am, min Allah. Mi waɗi kadi tooñe ɗen hakkundeji moɗon ko ko harmi. Mi torike on, mi jeeji on wo, wata on toñindir. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah dey kanko o laataaki ko o toñayɗo jiyaaɓe makko ɓe. Joni noon ɓay Allah toñata en pellete enen, enen tagu ngun kadi wata en toñindir hakkundeji meɗen. Haray ko ya hebro lewru suumaye ndum. Miɗo taccuno, mi toñuno kaarijo, miɗo bonnuno inde makko, miɗo jattunomo, miɗo fenuno e hoore makko, miɗo waddinirnomo kanko e goɗɗo. Sabu ngayngu e haasidankaagu e konnaagu, suusu, hula Allah subhanahu wa ta'ala, ene miɗo torima yaafuye. Ɗum ɓeydantama sina iman, ɗum ɓeydantama si wona gomɗinal, ɗum ɓeydantama si wona ɓantal. Andu pellet haray ko a towuɗo ko Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala kan kadi o yaafama. Jowi e ko goɗɗo jaɓɓorta lewru suumaye ko birrul walidayni, ɗiggalngol nene e baaba, ɗoftagol nene e baaba, teddingol nene e baaba, weltingol nene e baaba, yanganagol nene e baaba, kurkanagol nene e baaba, holtingol nene e baaba, ñammingol nene e baaba, holnugol nene e baaba, ɓuttingol ɓernde nene e baaba. No tawa ko goɗɗo jaɓɓorta lewru suumaye ndu, innugol inchallahu suumaye on ari, nena ñaamay ko newi, baaba en ñaamay ko newi. Lewru suumaye ndun ari, mi newinanay ɓe piiji ɗin fop, ɓe sonjotaako, ɓe hooray haray ɓe fowti. Lewru suumaye ndun ari, inchallahu ɓe ɓornoto kesi, hara ko conci labaaɗi, fotuɗi, yooɗuɗi, jogiiɗi valeur. Inchallahu ɗi ɓe ɓornino ɗin rowani. Pellet na ɗin ɓe ɓornoto hikka ka iidire. Mi soodanay ɓe conci ko ɓe naafiroya, mi soodanay ɓe conci ko ɓe juuliroya, mi soodanay ɓe conci fii iidi on kadi. Mi ñaamanay ɓe ñaameteeji yeɗɗuɗi, mi waɗanay ɓe fowtaare fii yo ɓe waawa hoorugol. Nene e baaba ɓe yangotaako lewru suumaye, pellet min hara miɗo wooda. Masha Allah, masha Allah, ko ɗum ɗo no tawa e toɓɓere jowaɓere nden ko jaɓɓorta ndu lewru suumaye. Hiɗon anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe maaki e hadis, ñande goo hiɓe ƴawayno ka mimbar fii khutbugol, ɓe maaki amin, ɓe ƴawi kadi ɓe maaki amin, ɓe ƴawi kadi ɓe maaki amin. Ɓay ɓe tippoyke sahabaɓe landiɓe. Hande men nani hiɗa ammina laabiji tati Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko honɗum woni ko amminɗa? Wo amina arano on. Ko honɗum? Ko Jibril inni, yo mi innu amina. Kala mo lewru suumaye ari tawi, ha lewru suumaye ndu yehi, hara himo luttidi e bakkatu, hara bakkatuji makko ɗi yaafaka. Wo oɗo o perdi, o hayri, o luttoyke ka nder yiite jahannama. Mi inni amin. Jibril inni amin. Ɗiɗaɓo on ko honɗum? Ko kala nanɗo inde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wowle, o ronki juulugol e maɓɓe. Oɗo kadi yo Allah woɗɗintinimo e yurmede makko nde, yo Allah dandu en. Tammo on ko hombo? Ko wuuriduɗo e yumma muɗum, e baaba en muɗum. O saliɓe yanganade, o saliɓe teddinde, o saliɓe kurkanade, o saliɓe ɗoftade, o saliɓe nanande, o saliɓe teddingol. Ha ɓe ɓe maayi, ɓe ronki wongol sabu ko hokki mo aljanna. Oɗo kadi o lutto e ka yiite. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allahu en dandu en ɗum ɗo. Goɗɗo fodde nene makko e baaben makko hino wuuri, haray dambuɗe makko ɗiɗi aljanna no udditanimo, kaka faala wo o naatirta. Ñande goɗɗo e maɓɓe faati o, haray dambugal gootal sokama. Si ɓe ɗiɗo non kamɓe yehi, ya annduɗen ɗon dambuɗe ɗiɗi non ɗe sokama. Ko luttanma hande kadi ko waɗangol ɓe du'a. Allah tindinma kadi ko honno waɗiranta ɓe du'a. Wi'a, "Rabbirhamhuma." Allah mi torikima yurme nene e baaba, "kama rabbayani saghira." Wano ɓe ne irnola fewno mi wonno boobo. Mi toriki Allah marɗo yurmene nde lannata nden, yo tippi yurmene e hoore nene meɗen e baaba meɗen e dendagal mawɓe julɓe ɓen fop ya rabbal alamin. Toɓɓere jeegaɓere nden e ko goɗɗo jaɓɓorta suumaye ndu lewru teddundo ko silatu rahim, ko jokkugol enɗan. Jokkugol enɗan. Ko honɗum woni ɗum on yaafoto. Jokkugol enɗan ko ɗum tawruɗen mawɓe meɗen, ko ɗum l'Islamu wi. Fii honɗum si suumaye hewti suudu be suudu ko nokku ngotum huntoto. Mo be adda ɗon ko heɓi kon, hawtindire ɗon, ñaame ɗon, yurmondire ɗon, teddondire ɗon. Ɗum ɗon adda yurmende e giggol hakkundeji jama on. Fo hunto nokku ngotum. Hara goto waɗari kurun am, beɗum am. Ɗum ɗo tippina yurmende. Fo yaha ka mawɗo musidal on. Si hewti kadi ka iidi, foppo ya ñaama ɗon ko wiyete kon tayrudi. Foppo hiwrodira ɗon kadi. O juuli e jam. Allah tawni en hikka yo tawnu en ko feewi. So tawnari en kadi ko yo yaafo en so ƴettita. Haray ɗum ɗo jokkugol enɗan. An e ɓeygure ma nden, jokka enɗan. An e kawtal ma ngal, neldindirano, neldindiron ñaameteeji, neldindiron welo weloji kadi, wallindiron kadi si sunoji ari. Ɗum ko jokkugol enɗan. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Tahaddu tahabbu." Wo neldindire, so neldindiri tun o yiɗindiray. Goɗɗo so ƴetti goɗɗum o naɓanima, o neldima, ɗum no wela goɗɗo ha non o weltoto moƴƴa. Fi on no anditi fi makko. Jokkugol enɗan, kawiraɓe ɓen, bappiraɓe ɓen, yayiraɓe ɓen, nene to soko, kawtal, musidal, bolonda, tolodal, Ɓeɗo fof heɓanaɓe sunna kadi ko kum fanɗi wo, ko kum fanɗi, wondude e anniye laaɓuɗo, fiɓugol anniye o kadi a jokkay enɗan kadi. Kala jokkuɗo enɗan, Allah jokkay fi makko. Kala taƴuɗo enɗan, Allah taƴay fi makko. Yo Allah waɗu en jokkoɓe enɗan, wata waɗu en taƴoɓe enɗan. Enɗan maɗan, enɗan maɗan, enɗan maɗan. Enɗan ko jinde jeyande e inde Allah subhanahu wa ta'ala. Allah non daali, kala jokkuɗo ɗan, mi jokkoto fi makko, mi waɗa barki e makko. Kala taƴuɗo ɗan, mi taƴay fi makko, mi itta barki e gurdam makko. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo kala faalaɗo, yo Allah on subhanahu wa ta'ala ɓeydanmo balɗe makko ɗen, ɓeydanamo gurdam makko ɗan, yo jokko enɗan makko ɗan, o ɗiggana yumma makko e baaba en makko. Yo Allah waɗu en jokkoɓe enɗan e ɗoftiɓe nene e baaba. Toɓɓere jeɗɗaɓere nden ko goɗɗo jaɓɓorta lewru suumaye ndun, anniyatu sadiqa, ko anniye laaɓuɗo gonguɗo. Insha Allahu, miɗo hawji e suumaye aru, suumaye tawalan. So tawilan, mi hooray. So tawilan, mi naafay. So tawilan, mi ittay zakka. So tawilan, mi waɗay ko moƴƴi. Si o tawilan, mi ɗoftoto nene e baaba. Si o tawilan, mi janngay Qur'an. So tawilan, mi jantoto inde Allah. So tawilan, mi waɗay zikru. So tawilan, mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo immorde e moƴƴereji. Ko ɗum ɗo hanɗa jaɓɓorade suumaye. Buy suumaye tawno rowani. Hikka ɓe fof hande ɓe woni e ley pide maɓɓe. Buy suumaye tawno rowani. Hande hiɓe nawni. Hara hiɓe wooda kono ɓe wawata horugol. Buy suumaye tawno rowani. Hara fewn ɗo hiɓe joga, hiɓe kasoji. Ko ma peni ɓe si ɓe yalta e wona fi horugol. Yo Allah jonnitu en jogaɓe ɓen. Yo Allah on ndikkin nawnuɓe ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yaafo fatiɓe ɓen. Toɓɓere jeetataɓere ɗen ko jaɓɓorte lewru suumaye. A sawmu ko horugol ngol. Jon ɗiɗa fop ko introduction. Inna mi hooray, inchallah. Si nganto heɓaali la mi hooray balɗe 29, ma balɗe 30. Si tawi nganto heɓima, fuɗɗitoɗa kadi. Haray ɗo noon ko jokketen ɗo. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki ɗo. Haray waalodagol e anniye on, ɗum ɗon haray ko obligatoire, ko be on tigi waaloda e anniye. Kala mo waalodaari e anniye, yo andu haray suumaye makko on o wawata haray sellude. Ko honɗum woni ɗum, nde ɗa waalo fiɓa anniye on, mi hooray janngo. Jon noon anniye on hino sella, ka fiɓa anniye ka fuɗɗode lewru, mi hooray balɗe 29, ma bolɗe 30. O anniye no wawma yonude. Si wona hara sonnajo on o fiiloyi, ma o jibin, ma hara o nawnu o taƴi, ma hara o seti, ma hara ko gorko, haray anniye goto no wawi yonude ka fuɗɗode. Si tawi noon a heɓi empêchement, goɗɗum sakkike ma a taƴi, haray nde fuɗɗitoyɗa o kadi a fuɗɗitoto anniye on inchallah, ko ɗum woni horugol ngol. Toɓɓere jeenayi e ɓernden, al qiyam, ko naafugol ngol kadi. Inna inchallah, mi naafa e lewru suumaye ndu fop, ilandema ñande go'o, ha ñande wiya kadi janngo ko julde. Haray noon Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Man qama Ramadan," kala on dariɗo naafi lewru suumaye ndu, "imanan wa ihtisaban," wondude e gomɗinal e ɗaɓɓugol baraji ɗin ka Allah, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi," Allah yafotomo on bakkatu kala ko ardini kon. Toɓɓere sappaɓere nden ko hontigi haani jaɓɓorde lewru suumaye ndu, as-sadaqatu, ko ittugol sadaka. Itta sadaka jonna tampuɓe ɓen, itta sadaka jonna wasuɓe ɓen, itta sadaka jonna hato jimɓe ɓen, itta sadaka jonna weelaɓe ɓen, itta sadaka holtina holuɓe ɓen, itta sadaka ñawnda nawnuɓe ɓen, itta sadaka. Neɗɗo fo neɗɗo yawmal qiyama, tahta zilli sadaqati hatta yuqda bayna al ibad. Mo be meɗen ñalande darngal si daroyama, a wonoya e leydi embere sadaka ko ittenoɗa kon, ko ɗowdi ɗum ɗon wonoyta, ha tuma gayna ñawede hakkunde jiyaɓe ɓen. Yo toro Allah, yo Allah arsiku en ko itten. Sen heɓi kadi yo Allah suusin en ittugol ngol. Sen itti kadi yo Allah waɗu hara ko fi Allah ko ittirɗen. Sen ittiri fi Allah, en toriki Allah jaɓo sadaka o yo jaɓan en kadi. Allah ini, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum." Kala kon ko ardinan ɗon hoore moɗon, tajiduhu inda Allah. On tawoyey ɗum ɗon ka Allah. Yo Allah taw hara en tawoyey ton, hara ko fi Allah waɗirɗe, ɓaysina ɗum en tawoyta ton. Sen waɗiri fi Allah kadi en wowliti, haray gollal ngal kadi ngal boni. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Toɓɓere 11ɓere nden ko jaɓɓorte e lewru suumaye, ko it'amu ta'am, ko ñamɓingol ñamete. Ñamɓina weelaɓe ɓen, ñamminaɓe, Allah no okkorma, himo yanyanma feere nden kadi, okkora kadi. Ande pellet, ma naqasa sadaqatu, ma naqasa malu min sadaqatin qat. Ha hande ittugol sadaka lannata jawdi julɗo. Ɗo ittirɗa sadaka o, ko non Allah subhanahu wa ta'ala o lontiniray ma. Allah daali ka deftere makko, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu." Kala ko dépense ɗon, immorde e hunde, hara ko fi Allah, Allah lontinana yo ɗum ɗon. Sila faala Allah yo ɓeydane, ittu sadaka. Sila faala yo waɗu barke e jawdi ma nde, ittu sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka deftere makko, "Wa iz ta'azzana rabbukum." Jante tuma nde joomi mon ewnino o noddi o, "La in shakartum," mi wondi so yetti lan, "la azidannakum," mi ɓeydanay on. Sa ƴetti tun, a jonni tun, a weltori Allah, Allah ɓeydante kadi. "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu." Sa naɓi 100 euro, o lontinante 1000 euro. Sa naɓi 1000 euro, o lontinante 10 000 euro. Ko ɗo wiyete Allah, o okkay kanko ko mari ko lannata. Amma so tawi ko jiyaɗo, sa torike mo ñande be ñande, kanko o seytinay hay si lannari. Allah noon sa acci toragol mo ñande be ñande, o seytinay ko a toraki mo kon. Bani Adama o seytina ɓay a torike mo ñande be ñande. Toɓɓere 12ɓere nden ko jaɓɓorte lewru sumaye, taftiru sa'imin, ko huntingol horuɗo. Huntingol horuɗo. Si a hoori, a huntini horuɗo, a mari baraji hande, way sa hoori balɗe ɗiɗi. Sa huntini tato, a huri baraji o sa hoori balɗe nayi. Ko horuɗa ko nge ɓen ɗon tatoɓe. Si tawi ko an tun e ɓeygure ma nden, hiɗa jogi ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe tato, ɓiɓɓe nayo, ɓiɓɓe njowo. Ɓen ɗon fop a ittiga jiifa ma, a huntini ɓeɗo, andu ñallal be ñallal a winnante baraji wa sa hoori balɗe jowi. Imagine no musidɓe julɓe tedduɗo. Sa ƴetti pake goto tamaro a naɓi ka jami'u, mo be ƴetti ɗo wotere, ko njelo taƴƴirta ɗum ɗon. Ko inna ɗo taftiru sa'imina huntingol horuɗo, na de ñammingol ɓe ha ɓe hara ɓe padaranno. Ko tawi hiɓe humuno, ɓe huntike hande kadi. Hay so tawi ko woɓande wotere ndiyam, hay so tawi ko tamarore wotere, hay so tawi ko lemunnere wotere, hay so tawi ko raisin hun gotum pet, jonnuɗa mo taƴiri kun ɗon, ya andu a windama baraji ka huntinɗo horuɗo. Miijite noon ka meɗen Fuuta Jalo, sa naɓi saku sukkar goto, ɗum senditanama ɓeygureji. Ɓeygure ɓe heɓi kilo 1, kilo 1. Ma hara hayna kilo 1, poti goto, poti goto. Ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe waɗa ka mboyri, ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe waɗa ka gosiri, ɓe taƴira ɗum ɗon hara ka woni sabu. Ko baraji jelu heɓata. Kontota ko hara 50 euro hum ma gotum ɗo, heɓay toon saku maaro timmuɗo tis, ko ɓeygure jelu ñamata ɗum ɗon, heɓa ɗin baraji ɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, en anda o sumaye ɗo e ɓadade muɗum ko balɗe ɗiɗi lutti, si tawi o taway en en fo. En anda si oɗo tawi en, se wuuri tawi kadi hitande ha goɗɗo goo kadi arta. Ko tawi en ɗo kon, wata en ittu, wata en nenno, ƴetten ko waɗɗen ko fo, dépense en ɗum ɗo, fi sooden aljanna on e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Toɓɓere 13ɓere nden ko al iktharu min qira'atil Qur'an, ko hebbingol jangugol Qur'ana ɓoyi. Sumaye ko shahrul Qur'an, ko lewru al Qur'ana ni, shahru Ramadanu allazi unzila fihi al Qur'an. Ko e nder lewru sumaye nde al Qur'anare nde tippina. Joni noon si nde ɗo hewti ko yen timmo, tinno moƴƴa jangugol. Si tawi na sumaye, sa jangi alif goto e Qur'an, ɗa mari baraji 10. Si tawi ko e nder lewru sumaye, sa jangi alif goto, hiɗa mari baraji 70 ka nder lewru sumaye. Sa inni alif lam mim, ɗo ko kalfe tati. Alif on ko baraji 70, laamu on ko baraji 70, mimu on ko baraji 70. Musidɗo, hay so tawi ko sengo woto heɓuɗa, ma hara ko hisbe goto, ma hara ko juzu'u goto heɓuɗa e nder ñallal ngal haray bonari. Imagine noon sa wawi noon heɓugol ɗon, Qur'ana on a tippimo balɗe tati be, ma ɗum Qur'ana on a tippimo nde laabi tati e nder lewru. Ko andi baraji ma wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Goɗɗo ko foofi, yo ko foofi, yo eto o tippa Al Qur'anare nde, hay si tawi ko nde wotere e nder lewru ndu. Hara ɗum ɗo ko fi foofuɓe, sina ɗum Qur'an no hana tippede nde laabiji boyi. Imamu Shafi'i rahimahullah no tippayno Qur'ana on e nder lewru sumaye nde laabi 60. Si tawi no hara wona sumaye, ko laabi 30. Si sumaye ari o dubla, o tippana nde wotere ñalorma, o tippana kadi nde wotere jemma. Ɓeɗo fof ɓe yehino hande. Ko honno ɓe waɗanna ɗum ɗo fof fi ɗaɓɓugol aljanna. Allah okki ɓe aljanna. Yo Allah hoɗindino en e maɓɓe, ka aljanna makko ɓurɗo towɗo ya rabbal alamin. Toɓɓere 14ɓere nden ko al muhafazatu ala salatil jama'ati fil masjid. Ko reenagol kadi reeno wakkilo, hara kadi waktuji ɗin fof ko julde jama juuloyta ka juulirde. Andu hara a heɓi moƴƴere nden hande kadi. Jonga nde maka salligiɗa ka ma, yaltuɗa salligi on o timmi, andu a laaɓi e bakkatuji ɗin fof. Ka fokkituɗa ka suudu ma, hiɗa yaade ka juulirde, fii tottoygol farilla on, kala teppere nde ƴettuɗa, a montanama bakkatu. Sa wallinoyi ndeya, a ɓantanama darja. Sa naati ka nder juulirde, malaikaɓe no wi'andema, "Allah men torike ma yaafo mo, Allah men torike ma yurme mo, Allah men torike mo jaɓan mo." Fodde hiɗa ka nder juulirde, a lorraari goɗɗo, salligi ma bonaari, hiɗa windanede baraji was tawi a juulay woni. Sa totti farilla gooto, e nder lewru suumaye, baraji ma no fota wa tottuɗo farillaji 70 hara wona suumaye. Sa waɗi sunna gooto, e nder lewru suumaye, baraji ma hino fota wa waɗɗo farilla timmuɗo hara wona e nder lewru suumaye. Fa ya subhanallah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "As-salawatul khams wa Ramadan ila Ramadan, wal jum'atu ila al jum'a, wa Ramadan ila Ramadan, mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibatil kaba'ir. Wo waktuji ɗin jowi, e juma ha juma, e sumaye ha sumaye, yafoto dennagal bakkatuji ko waɗɗa ɗon kon. Sa juuli subaka, a juuloyi fana, Allah yafike ma bakkatu ko waɗɗa hakkunde subaka e fana. Sa juuli fana, a juuloyi alansara, Allah yafike ma bakkatu ko waɗɗa hakkunde fana e alansara. Sa juuli alansara, a juuloyi futuro, Allah yafike ma bakkatu ko waɗɗa hakkunde alansara e futuro. Sa juuli futuro, a juuloyi geeƴe, Allah yafike ma bakkatu ko waɗɗa hakkunde futuro e geeƴe. Sa juuli juma hande, hande ko juma, a juuloyi juma aro, Allah yafike ma bakkatu ko waɗɗa hakkunde jumaje ɗen ɗiɗi. Sa hoori suuma e hikka, Allah tawnima aro won kadi, a hoori on non, Allah yafike ma bakkatu ko waɗɗa hakkundeji majji ɗon. Ko non kadi non yiilondirta ha laaɓa e bakkatu. Kono non ko sa wokkitike jeɗɗiji halkoji ɗin, no wotton bakkatuji jeɗɗi ɗin ɗo ɗi halka e bani Adama. Ɗum ko sirkangol Allah, e mbilayagal, e ittugol wonki, e ñamugol riba, e toñugol ɓeygu mum, e honno, e jamugol jawdi alyatima, e dogugol ñande gere hakkunde julɓe e heferɓe. Ɗi bakkatuji ɗo jeɗɗi, ɗiɗo ko halka e ɗi bani Adama, yo Allah on dande. Kono jaɓɓorten lewru suuma en toɓɓere 15ɓere nden, ko al iktharu minan nawafil, ko hebbingol naafugol ngol buy. Naafa buy, naafira jemma, naafira ñalorma, naafira jemma, naafira ñalorma. O tawa e naafiloje ɗen, darɗe 12 je ɗen, tawata si a naafiɗe e nder ñallal, Allah mahande suudu ka aljanna. Ko wonɗe woni ɗen, darɗe ɗiɗi ado a julde subaka, darɗe nayi ado a julde fana, darɗe ɗiɗi sa salmini fana, darɗe ɗiɗi sa salmini futuro, e darɗe ɗiɗi sa salmini geeƴe. Ko ɗeɗo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala naafuɗo ɗeɗo ñande be ñande, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Joni noon naafugol ngol, sa juuli geeƴe ɗen, etoɗa fuɗɗoda e imamu naafilo ngo, gayni ɗon kadi, hana na naafugol ɗiɗi tun jooɗo, ma jooɗona mi ronki mi dawa e golle. A golli fayda hitande nden fof, wakkilo ɗo, lettu wonki hummakin, fiyo ki fowtoya janngo. Lettu kon sonja kon, haɗa hoore ma ɗoyngol, ha tigi tigi on heɓa moƴƴere ko ɗaɓɓa e lewru ndu, anda sa wuritay ha hitande arore, fiyo Allah okke ko wiyete ko Jannatul Firdausi Ala, hebbine naafugol, baraji naafilo ngon, ko ɗum ɗon timmintinanoyta en, ko manki kon e waktuji meɗen farillaji ɗin. Toɓɓere 16ɓere nden, ko al i'tikafu fil ashril awakhiri min Ramadan, ko ufinagol balɗe 10 sakkitoro ɗen ka suumaye. Ufino ka juulirde, hara golle ma ton, ko janngugol Qur'an, juulugol, insinagol, tuubugol rutto ko Allah, ko ɗum ɗon woni golle maɗen ton. Taƴa contact ma on fuu an e aduna, si wona hara ko la budda. Waɗa contact ma on fuu an e Rabbu samawati wal ard, fatiri samawati wal ard. On ɓantuɗo li kammuli welƴiti ndi leydi, hara contact ma on fuu ko an e oɗo e nder ɗe balɗe ɗo 10, fiyo Allahu rinɗine natugol yiite jahannama. Toɓɓere 17ɓere nden, al umratu fi Ramadan, ko waɗugol umra e nder lewru suumaye. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, umratun fi Ramadan, umra goto waɗaɗo e nder lewru suumaye, ka hajjatun ma'i, baraji muɗum no fota, wa on hajjiduɗo e an. Hajjidunoɓe e Nelaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, enen Allah arsi kaari en ɗum ɗo. Enen fewɗo sen wakkiliki en heɓi umra goto, ka nder lewru suumaye, haray ɗen fota o baraji ɓen hajjidunoɓe e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si feere ma nden no woodi, feere ma nden no yaaji, hiɗa mari feere, piiji ɗin fof no timmanma, wakkilo ƴetta jawdi ma ni waɗoya vacance ma on hara ko Makkatal Mukarrama. Waktu goto mo juuloyɗa ka suudu Kaaba, baraji ma no fota, wa juuluɗo waktuji 100,000, hara hina Makka e Madina, hina Palestine. Wakkilo ɗum ɗon, wonɗo ga o wuura e duuɓi 53, ko ɗum woni 53 ans. Hara himo juulude régulièrement, yaha heɓa ɗo waktu goto, baraji moɗon ndin si wawa fotugol. Yo Allah arsiku en, wawna en kadi, newinana en kadi, tottoygol umra on ka nder lewru suumaye. Toɓɓere 18ɓere nden, ko jaɓɓorte lewru suumaye nden, ko al iktharu min addu'a, ko hebbingol toragol, hebbingol wullugol yeeso Allah, hebbingol noddugol mo kadi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo yimɓe tatu no ton, du'a maɓɓe ruttatake, no tawa e maɓɓe neɗɗo horuɗo on. Si ɓadike ka huntete, toro, nde ɗa hunto, toro, si a gayni huntade kadi, toro, e nder lewru suumaye ndun fop, tentini ka horuɗa ɗon, ma jemma, haray toro, andu du'a ko jaaboto ɗum, ka nder lewru suumaye, andu du'a horuɗo kadi koko jaaboto. Joni noon, so tawi ɗa hoori, yo ɗengal ma ngal sono be sono, Allah mi torike ma okkoran, Allah mi torike ma dandan, Allah mi torike ma okkoranan, Allah mi torike ma dandanan, fewnan, fewnanalan, yaafolan, yaafanoɗalan. Mawɓe am ɓen fatike, Allah yaafoɓe. Yumma am fatike, Allah yaafoɓe. Hiɓe wuuri, Allah ɓoyni dumen. Ɓiɓɓe am ɓen, fewnan ɓe hoore laawol l'islam, waɗu ɓe hunjiɓe Qur'ana e sunna. Allah yo ɓe foolu wata ɓe foole. Allah waɗu ɓe artoɓe ka diina e ka dawla. Yo Allah waɗu ɓe hara ko ɗoftiɓe lam. Mi toriki Allah fewnu e laawol l'islam. Hara ɗum ɗo sono be sono. Ko ya du'anoɓe, na ya huɗuɓe. Ko ya du'anoɓe, na ya yennuɓe. Ko ya du'anoɓe, na ya aybinɓe. Fi honɗum, si ɓe fewino ɓe lorratanoma. Si ɓe fewino nun ayyata maɓɓe sina ko moƴƴi. Jon noon ɓay dum ɓe fewari. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on fewnuɓe. Haray ko ono yo neniraɓe e babiraɓe, ɓeydane ɓeygureji moɗon ni, tentini ɓiɓɓe ɓen, yo Allah on fewnuɓe, wata on huɗuɓe, wata on yennuɓe, wata on aybinɓe, wata on sabotuɓe, toraneɓe subhanahu wa ta'ala, du'a nene ko jaboto ɗum e hoore ɓiɗɗo, foti ko positif, foti ko négatif. Toriki Allah noon, yo Allah waɗu neniraɓe meɗen ɓen e babiraɓe meɗen ɓen, hara ko ɓe du'ano en, wona ɓe du'a e hoore meɗen. Ko ɗum woni hebbingol toragol, yo Allah okke aljanna, yo Allah dande yiite. Si goɗɗo inni Allah, "Rabbana atina fi dunya hasana," Allah mi toriki ma hokku men ka aduna ɗo moƴƴere, "wa fil akhirati hasana," hokka men ka lakara kadi moƴƴere, "wa qina azaban nar," Allah mi toriki ma dandu men lette yiite. Haray fappu natori ɗon. Allah okkan aljanna, Allah mi toriki ma danda yiite. Allah mi toriki ma fewnan ƴettitaran hoore lawol l'islam, fewnana lan o zurriyan ɗo kadi hoore lawol l'islam. Yo Allah on fewnan kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli. Fewuɓe yo Allah on tabintinɓe. Marɓe ɓen yo Allah on ɓeydanɓe. Ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah on okkorɓe. Toɓɓere 19ɓere nden, al iktharu min al istighfar. Ko hebbingol tubugol rutto ka Allah. Allah mi bonni bakkatuji. Fewndo mi woni to soko. Mi bonnirino sabu majjere. Mi bonnirino sabu angal andugol. Mi bonnirino sabu teware. Mi sobbi bonnirino sabu bewre. Allah mi torike ma yafolan. Gurdan am fo miɗo ɓornade sexy. Allah mi torike ma accanan. Gurdan am fo golle am ko morugol mesh. Allah mi torike ma accanan. Gurdan am fo ko moragol mesh. Allah mi torike ma accanan. Gurdan am fo ko waɗugol zina. Gorko e janano e debbo janano. Allah mi torike ma yafola. Gurdan am fo ko yarugol beere. Allah mi torike ma accanan. Gurdan am fo ko fimugol cigarette. Allah mi torike ma accanan. Gurdan am fo ko bonnugol inde yimɓe. Allah mi torike ma accanan. Gurdan am fo ko waddidirgol yimɓe. Allah mi torike ma accanan. Gurdan am fo ko ndarugol ko Allah yiɗa yarlaki ko harmi. Allah mi torike ma accanan. Allah inna mi accanima hara fillaki. Ko ɗo wiyete Allah laysa kamislihi shay. Allah o noddi en, en fop meɗen o inni, "Wa tubu ila Allah." Tuube rutto ɗon faade ka Allah jami'an, on fop moɗon, ayyuhal mu'minun. Ko non yo gomɗinɓe, la'allakum tuflihun. Bela jo Allah on o malay en. Si hewti non lewru suumaye, ko lewru Alqur'an, lewru tuubugo rutto ko Allah, en fop hiɗen torondira, ya tuubugo rutto ko Allah. Wa akhiran, toɓɓere 20ɓere nden, 20e point on ko jaɓɓorten lewru suumaye, wa al iktharu min az-zikr. Ko hebbingol jantagol inde Allah, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñadorma, foofango e antirago. Kala ko watta, jantoɗa inde Allah, toroɗa Allah e moƴƴereji makko. Ka lewru suumaye ɗo, astaghfirullah, ɗum ta mankin ɗum laabi 1000. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, ta ronkin ɗum laabi 100 e nder ñalla. Subhanallahi wa bihamde.